E wiide suudu lamurde France andirandu Élysée ɗin miliyaaruji 14 kaalisi euro ko ngam wallidde golanayɓe hoore mum e eɓɓoje ɗe pelle wallitoje ƴellitare ɗe France ƴetti. Miliyaaruji 9 kaalisi euro heddiɗi ɗi ummori ko e joom jawle Afrique naaɓe. Emmanuel Macron weltima no feewi e ɗen jawle ballitoje ɗe o wi maɗe sos ko ina ɓura ujunaji 250 golle e nder France e Afrique. Afrique no hatojini jawle tawi wona ballal laamu ngal Europe natti wawde rokkude e keewal ko ɗum hooreejo leydi France holliti ñalawma gaɗano batungu ina jeeya e geɗe ɓurɗe naftorede mbayligo uyki karallagal kesal e hakkille tafaade e ndema e wiide suudu lamurde France Élysée yanti hen noon million ji 942 kaalisi euro na toɗɗi bange cellal mbaylandi njulagu hakkude bankiji e kadi kaalisi. William Ruto hooreejo Kenya kañum wi wonde o natti ɗaɓɓude ballal walla ñamale kono ko o yiɗi ko wadde jawle makko e nder jande e nder mahanteji ha tenti noon ngam hutorade mbayligu karallagal kesal e hakkille tafaade.